Hakke dey. Anndi, na wallino goɗɗum ka suudu to. Honno ni? Masala mo ni, kono mi yaali. Anndi Ibrahima, mi yiɗaa yawre ma nde. Est-ce que aɗa faamde? Ƴettatago yawre ma nde. Aɗa waawi innugol na wallini ɓuuɗi ko sotto. Est-ce que aɗa wallini ɓuuɗi? Min ko loppolan non. Habbo dey, habbo dey. Et puis, si mi noddima ɗo, mbaɗani ma faamu. Est-ce que aɗa faamude? Na ka fijira. Est-ce que aɗa faamude? Sa fijiri la wallahi bonkete. A feeta on si landuɗa lan fii mbuuɗi. Ko min wallini nde to, si tawi woni. Awa jokka ƴetta. Ar nanga lan. Nanga mi yaltina mbuuɗi. Ousmane, te a nanga lan. Regarde-moi ça, ouais. Dara lam ɗo no ma landagol ka. An goy na alaa to? Seeɗa. Jantu. Omo e layaade han ka oya dow ka marli dow ɗo ko nani ko. Ok, min ni hari koko haalduɗen kon fii mariage on hakkunde meɗen. Wonaa ya innan a firtaali, a firtaali. Ɓay ni, ni jeune ɓe ɗiɗo no yalti fii an ga. Ewe. O wayi mi firtaali, sa, la waawi a firtude hara a anndaa. Sa mi lanndike ma ko ya yeeto lan laaɓanaa la. Jooni non ko honno? Han jooni hiɗa woni d'accord ka ko honno? Jeune ɓe ɓen ka village ɗo tigi men wondi. Awa nodditoyaa lan ko woni o. Ɓay ɓen non no mi yiiri ɓe non hiɓe woni prêt fii jombugol. Baaben an kadi non kam heɓe haɓɓitii mi jombete. A faami? Min ni ɓe non mi faalaaka firtugol ko haalduɗen ko. Ko tangoy ɗo yewtude. Awa, merci. Jooni a nodditoyay lan. Merci. Ay, no baabe. Min ƴamangol ma ko farilla e an. Jombangol ma ko farilla e an. Eyo. Assalamu aleykum. Kon kon. Ko ɓeeɗo baabe, ko ɓeeɗo. Hey, kan. Hey, kan. Jaaraama. Ela baabe haale. Jaaraama de. Na laga? Eno ɓangorde. No, o waye. Dole. Mi ari ɓa. Ɓa ɗon anndi e yewtino mi ari ɗo. Ko baabe. Ko jiwo gooto le marɗon ga ka? Ko jiwo gooto won ɗo. Na daneejo on? Ey, ey. Ko baabe an yewte. Ƴewde, ƴewde. Ƴewta toon moodi. Mi wa hari miɗo feƴƴude ɗo, min mi wawata feƴƴude tun mi ronka kadi rewde mi hiwro on. Kono o senno kande ka ngesa? O senno ka ngesa? Mi yaha e keroji ɗin no ɗumanni lam, mi wawata on haalande. Anndi ɗi keroji so an gaynen tampinde e nder misiide. Mi wolani on kono yirɗon. Naaren, etoɗen hannde ko fana ko ɗuman ɗo, ma en yewten fii ɓe wallito en fii ɗi keroji. Sina ɗum moƴƴanani. Ndaara noon no heɓira. Pinka. Si en heɓi pinka, heɓike kure moƴƴa. Baaben. Mi piyete jooni. Mi piyete jooni. Mi piye haa ɓe warbane kaaƴe. Ko ɗo faala? Yawimi, mo yawimi. Mi piye haa ɓe defane ndiyan kaaƴe lootoɗa. Aleydi. Jo. Mi piyete haa si sa yi ñirli sikka ko kullil tan. Mi jooni, ko mi woni on haalande, mi aray. Mi wawata feƴƴude ɗo ɓaɗon anndi no fewndorɗe. Mi ronka arde mi wolana on ko. Mi ronka. Anndi ko non, anndi ko non, ɗon alaa ko hama jonnire. On jaaraama koto jam. Eyo. On jaaraama. Ala defi sagi noppu tawal. No hawri. Ala ba ko ngujjattu kay ka. No hawri. An rojata ya baba. Arjata wuse o seeɗa. Ko jooni men, meɗen defi sunan ni. Ule baabe. On jaaraama nani. Awa. Meɗen defi. La yuro ɓen ɗon fof nani. Awa, awa, men manna to. Hey quoi, hey quoi. Men wantike. Men wantike. Awa, awa. Mi walla ma Allah nena, billa walla mi Allah. Billa mi Allah. Wallahi mi Allah. La woni. An annda ko ɗo oya ƴami, Ibrahima ƴami. Hombo? An e Ibrahima ɗo wawi ƴamude suudu woturu. Min ko min tun ƴami ɗo de. Wala, miɗan anno so hokki mo nan ɗum mi wara e mo. So fijiri ɗo mi wara e mo. On no atti ma heɓe. Ehe, ko non anndi ɗum. So mo fijiri ɗo tumi lanna e mo. Parce que ko min atti arde toro ɗo. Ko mi wonma haalande. Hey ka, Azizi, he, ta joggo hoore an nani. Ina wolna nene ma ɗandi sekko hun nene ma ko sekko. Na jonna en ngari on alali. Nde alna nene mina ngari ga on alali. Sekko hun makko ko waɗaka nebbam ma lanɗa. Mo lagu lagu yaw. Awa woti no ko mi wara Ibrahima. Woti ko mi wara mo. Ɓay mi wara mo. Mo fijiri ɗo to mi wara mo. Memmini haala ɗa andi mi le ka. Ɗa andi mi wayre tun kono mi waylaki. Mi wayre tun mi waylaki. Mayi. Wallahi billahi ɗo min ɗo mi haala enan. Ibrahima kan noon si mo fijiri ɗo to mi wara mo. Ay, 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 arga, sabu ay. Ok. A joɓtako? Aw. Nene. Haray ko oɗo mi addi hollugol on ɗo. O andi ɓa mini miɗa faala jombude. Haray ko ojji oɗo mi faala jombude quoi. Haray ko kanko. Ene. Wona an koto mo woni Canada? Ah, ko min. Ɓiɗɗo nen marama en leyga. Ok. A jooɗaaki? Awa, awa, ittumo ko nangi ka. Hari ko ɗum ko hollindirgol o tun ɓa to woni hara mi jombay ɗo hara on anda ɓeyngu men woni jombude on ko haray ko fii ɗum kadi. On faami? Ah, ok, joni en ngara non go yawde hande ko ɗon ɗen ñallude. A faami? On defi ka? Defaali tawa dey lan fokkiti non a yaali ñama koy koy. Awa, gasi joni en wona ɗo haa ɓe gana defude si ñama. O, oy, awa, en wata wiide ko wiɗen ɗo aɗa ŋa ɗo. Accu wonen. Wona ta ñama. Ay, ni mi hewtu tun hiwragol ɗo en mi hewtu. Awa. Lan yetta ɓe fof nani. Awa. Albarka bu. O jaaraama. May. Hey. Awa kumpay kun no fiji. Mi anditi o jiwo. O jiwo ko heɓaɗo e jawdi ni. An ko an yahata ɗon, hara ka an jombata o, ɗum haray mi maayi. Haray mi liwlanoma. O feetigoy. Tan kelan ko ley leydi ɗo. An si mi maayaali, haaju ma moƴƴata ɓiɗɗo an on no woodi. Si mi maayaali ɗo. A waawi jombude o, ara awa feeti few. Subhanallahi. Eyi, ɗo reni jombata. Mi annditi jiwo. Action. Ceerno Kaali, kono? Jaaraama. Kon ko landiɗaa ɗon, jaaraama. Ko ɓay mi yiɗon haɓɓi yeeso mon. Jaaraama. Jaaraama. Naɓa adda ko ɓe ɓiɓɓe rondi kon. Naɓa addaare ko ɓe ɓiɓɓe rondi kon. Hannde sa ƴetti kaaƴe a waɗi e wureere a saggini ka ɓernde an ɗe ɓenday. Nani haala. Nani haala. Kaaƴe ɗen ɗe ɓenday, ɗe ɓenday ɗe eeso taho. Tellement ɓernde an nden ko huɓɓi. Ko honɗum non waɗi? Woolanee lan. Ko Ibrahima e Aziz. Ɓe no ukkilan e hersa, kam min mi wawata taw wowlude. Hersa woni? Yo. Ɓe mo kala wolani lan, heɓi mo jomba, heɓi ka yiɗi. Yo mi darano ɗum jomba. Jakay ɓe andi ko jiwo gooto ɓe woni kombatude fii mum. Min ɓe yaha liilan mi to. Happen. Saatolan ton, hay saatoɗo tamati ma basal. Hay saatoɗo ñama ko pere nden nde wawa. Ko ɗum mapini o? Mapinay. Maapinay ko sabu ɓe hersinii lan. Mi anndaa ko mi waɗa. Ko haala ka alana wona. Hay mi itti conci mi yaari ni hannde. Jamaa on yurno. Ɗum ko fii honɗum maapinto? Ibrahima e Aziz, ko hombo atti wolde fii on jooni? Ko hombo atti wolde fii on? Ɓay mi anndaa fii ɗum ɗon. Kono noon ko Ibrahima atti lan naɓude. Awa ko Aziz atti yiide on jiwo suɓii mo dewgal. Si ko ɗum maapini on, on ko ɗuma sama kala maapi ɗon. Lande tun, gesa so landike wooday laaɓanɓe on poy. Ko Aziz atti innude no faalaa on jiwo. Ko a témoin. Ɗum ko mi témoin han laakara. Ko a témoin. Han laakara ko mi témoin. Hakkunde ma e Allah. E Allah, mi wonaa yon hakkille. Na tawnorto. Onon tigi hiɗon anndi Ibrahima no jalousie boobo an. Kanko e Aziz ko honɗum woni hakkunde maɓɓe? Allah hawtiiɓe waare wootere. Ko honɗum Aziz yalta fii jiwo? On no Ibrahima inna kay ko on ɗon faala. Lande imaamu ɓen ɓay kamɓe ɓe anndi fii. Lawiide ko haala goo won ɗon wowla. Ndaara miɗo huluma goy seeɗa. Miɗo huluma seeɗa. Ah, ɗumanno toon tun ɗo woni ɓay on faami kili ke wasi ɗon trompi ɗon. Awa o laaɓan on poy ko Aziz atti toraade on debbo. Si hannde on inni lan Ibrahima inni ko on faala, hara on hulɓinii lan. To boti. Ayle ko a témoin. Haa ka yaltoy won mi sikka ɗa ƴetti focus. Awa mi tefa yaa mi annda ko ɗum woni. Jokke. Allah walle noon hara dey ko ko wiiɗaa ko. Nani? A nani? Mi nani. Eyo. Mi cekke cekke no to haa mi annda. On ɗon ko booba ngon hatti taŋaade on. Mi cekkay haa mi annda. Eyo. Kono a memataa muraadu. An miɗo huluma. Ko woni o ko Ibrahima mi tawata e ɗi cuntuuji. Ko Ibrahima mi tawata no fittude. An a gollataa goɗɗum. Min e Ibrahima ko mbo ɗaɓɓita goɗɗo barki. Daaro mi yiɗaa kan haala mon nani. Daaro mi yiɗaa kan haala mon. Mi yiɗaa goy. Onon kala ko iwruɗon ɗon haray ɗon saawi haala. Hiɗa camu camun ni dey an. Non. Camu camun ni haa feƴƴiti. Hakkunde ngi Allah fii mon iwino e nder guutol an. E sa inni fiyan iwi ka guutol ma. Ita sikkude ɗo fii ma no ka sondoru wonkillan. Lanni pos. Lanni pos hakkunde men. Few. Ka wonnoɗaa ɗo iɗa kali jiidi ma ko gooto petta Allah okkor ma aɗa ƴetti Simon Seck ukke reedu ma ndu heɓata tetekki ɗin fof haɓɓondiri. E wondi ɗo haa ñande o ñande ko haala halta tun. Mi yarino naseele haa reedu an ndun pampi taw. Ɗo huli yawata ɗum defam. Ibrahima. Naam. Hey, Ibrahima. An taw alaa ko waɗaa e nder juuɓe aduna Allah fof, e nder juuɓe Afrique ɓen fof, e nder juuɓe Europe ɓen fof, e nder juuɓe Amérique ɓen fof, e nder juuɓe Asie ɓen fof. Taw alaa mo suɓoɗaa inna aɗa faala dewgal sunna e farilla sinaa min ko mi suɓii ɗon. Sinaa ko mi suɓii ɗon. An wiya hii ko ɗon faalaɗaa wuure ma e kon jombata. E Ibrahima, yowre ma nden hatti. Ɗum ɗo noon silan accana ma ɗum ɗo, parce que ko yawre wonɗaa lan hollude. Ko mi yiɗi ɗo wiya ko ɗon yiɗuɗaa. Ka ɓernde men ɗan enen ɗiɗo ko gootum. Eh, gonga ko ɓe wiyata kon wo maayo hiyata ɗoydi boɓi mum. Maayo hiyata ɗoydi boɓi mum. Wo noon mo suli wiye Allah kenan, a faami? Min ko ko wonɗaa wolde ɗo, min ko min atti yawde toon wiya no faala jiwo. A faami? Awa feeti, kan atti yaade wiya aɗa faala jiwo, ka ko min atti yaade. Ka ko ɓay jooni, ayle min no mi hollataama junngo. Ko ɓay ayi junngo hiku labba, hiku rawni, ko ɗum wasi anndaa ɗo. Min na an holli an jiwo. Min jiwo ko min atti hiide jiwo wi no faala jiwo. Ko ɗum noon faalɗaa waɗde. Ka ko ɗum faalɗaa wiide. Ɗon noon, ɗon noon mi ton a miiri so sa fijiri on ko mayde ma ɗen Ibrahima. Wallahi sa fijiri on e waɗindira. A faami, wo mo waɗi kokore wo ko boɓi ɗin o woni. A faami, min fus ala ko wana, min sa fijiri la. Min mi sokatama de, min mi ware toon. Parce que sabu honɗum, a faalama fijirde ko wonki yankin, ko wonki yankin jogii ɗon. Awa warindiro wooti. Wallahi warindiro wooti. Sa inni ko mi yiɗi ɗon ko ɗon, Ibrahima, wallahi warindiray. Warindiro wooti mi haalanama. He, awa. Min noon, haala ala, ɗum wotta e famille on, ko entre men wonde arrangé, parce que mi warete ɗum, ɗum landal ala e mum, sa fijiri tun ko mi yiɗi ɗon, wallahi mi warete Ibrahima. Gasano min Aziza anndala, a yala woni. Aziza ne ɓini ɗum ɗon. Sabu honno min siko min honno mi waɗino, min siko min honno mi waɗantama ñaa ɗum direct min gon mi warte. Mi waɗano pratique fof kuy, a faami? Wo noon baaba gootoɓe awa piiri de fii debbo. Baaba gootoɓe piiri fii debbo. Kan anndi si baaba gootoɓe piiri fii debbo. Min noon ko min ɗuma ɗen ko terrain. Gasi. Ɗen ko nder terrain. Wo film kaka fen. Koko fen, en yiyay. Mais si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Ah, gasi, a wiya jomba mi, min mi jomba mo ka. Si Allah jaɓi, en yiyay. Min noon, min sego an enen ɗiɗo, sa jaɓi, a accano ko mi respectu ma ɗon, mi respecte to respect on wona hakkude meɗen. Fii debbo, ta jaɓu fii debbo wadda en. Si awa waddi. Waddi. Ɓay tun a memi ko mi ɗiɗon waddi. Ko ɗon mi faalno ko fii debbo wadde si a jaɓi. Sa jaɓani noon kadi, waɗu ko faalɗa kon jooni. A faami? Mi waɗay ko mi faala kon, parce que eye, jiwo mo mi faala on, sa fijiri non ɗum landal alaa e ɗum Ibrahima, mi haalanta on. Mi waɗa ko mi faala kon, han mi waɗa. Mi waɗa han mi waɗa non goy. Est-ce que ɗa faamude? Ɗon on sa fijiri min ni ko mayde ma nde. Ɗon ko min jombata mo na an. Voilà. Awa yiyay goɗɗum waɗay. Sa faala tappu kaase, minuma ɗon on ko min jombata mo. Ɗon on minuma mo naata e ma mo naata quoi. Sa jaɓino a waɗano ko mi faala ko. Min na fi wonde min mi hula goy. Min ko kulol baaba min mi huli. Fi enani ɗo woten haɓu. Ko ɓa non awa a décidi. A tawi min mi haala ɗum ɗo min ko mi kirmirajo ɓurma. Mi ɓuttane tun goy. Ɗum kan anndi si ko kulol baabe mi wulirɗa lan ma sina kulol baabe. Min an on mi loppaaka e ɗum. Ɗon on sa fijini ko a jara huɗa. Joni waɗi ko faalɗa. Dari yo ba fi Allah. Non, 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 waɗi ko faalɗa. Min mi hulama goy, min ko kulol fi baaba. Kan anndi sa hulala, on jooɗon sa fijiri mo, wallahi warindiray. Kasi min kon criminel ɓurma, a annda woni. Je suis un criminel, a annda woni. Ɗum ka anndi sa criminel jo mana criminel jo. En wo ko kulol baabe mocce. Min sa fijiri la mi duufete a yono. Fiji wono wadde, ko ma fiji o wadde. Ko mi yiɗi ɗon sa fijiri ɗon e warindiray. Ko mi fottoron bimɓe kikiran sa fijiri ɗon e warindira. Fus ma la alde Ibrahima. Ɗum ka anndi sino wula baabe ma wulata. Min mi loppaaka e ɗum. Modi Alseni. Naam. E haray ɗo kadi ko jam. Allah waɗu jam. Min mi gayni aanude ka diiwal ɗo, mi anndaa no mi fuɗɗitora nani. Ka leydi wuli ka kammu ƴawataako. Mi aani tigi tigi nani. Baaba gooto ɓe ɗiɗo no yalti fii jiwum men ko. Min woni baaben maɓɓe. Min ɓay hari ɓe anndaa ko min woni baaben maɓɓe. Naam. Jooni haray ɓe no anndi, min miɗo anndi. Kono so on wallaari lan, haray mi maapanike hoore am. Paykoy an ɗiɗoy, ɓe fof ɓe fewti o jiwo ko ɓe faalaa jokkude. Mi gerda honno? Mi yaara honno? E hille o ko debbo gooto ni. Ka needi meɗen e ka fina tawa meɗen, worɓe ɗiɗo waawata jombude gooto dewgal sunna e farilla. Few. Ko satti kon e ko hasii kon, ko gorko gooto e debbo gooto. Ko ɗum woni ka dewgal, ko ɗum woni ka Islam, ko ɗum woni ɗi fof. Jooni noon miɗo tori on ndiyan e baabe. Ko onon woni jon jiwo, min ko min woni jon sukaaɓe. Miɗo tori on ndiyan e baabe, so on ɗaɓɓanaar lan feere. Miɗo rondi ka suudu an ko wuli kat. Ɗo ne Modi Alseni. Naam. Ɗo feere nden. Ko ɓe sagata maɓɓe gooto ɓe wiyata yo muñño. Oh! Sagata o ya jomba. Donc laakara ɓuri mi badaade. Si mi wowli kan ka suudu tun e huɓɓay. Acce hakke. Acce hakke. Hina an heɓi ɓen ɓiɓɓe? Ko min, kono A acce hakke dey. Ɓiɗɗo ko ñaaɗi o accanay baaba makko ka. Ɓiɓɓe gon ton ko ñama ko siikuli, ɓeya ko perendende. Woodi ɓe wowlantaake. Wallee lan, mi hibbi gonɗi an ɗin mum. Fii Allah hooti annabiijo, wallee lan. Ko onon non wallata mi, onon benji on, ko onon wallata mi. Sinaa ɗum mi alaa lekki. Tawa ko ɓiɓɓe ma ɓen jooni, si mi faami ko ɓe won ma fewjande ka galle, a suusataa ɓe. Ka laaɓal laaɓal, ɗon suudu ton ɓutta. Ɓutta. Miɗo rondi hara na oto hum, miɗo haylo. Allahu akbar. Eyi, tigi tigi on. Jooni ɓay an on a inni ton on ko ñamaku perendende, ñamaku ciikuli won ton. Acce hakke. Yaha. Minen jooni min ndaara no min gerda ga min ɗaɓɓa hay si ko kaccure min ndaara no min jillindirira e ɗum ɗon. Min ndaara feere no ɗum ɗon iwira e hoore ma. Ɓaado en fof ko en moko baaɓe jooni mi huwi e mo. Sabuna e yangodiiɗo o, feereeji ɗi ƴettideten ɗin, ɗin ɗon koko hawri. Mais ɓay jooni ka kama, acca hakke menen ɗiɗo min ndaara no min waɗirane feere, ɗum ɗon laato. Hara naayo en sonku, naayo piiru, naayo ɓiɓɓe ɓe waɗe goɗɗum ma ɓe ɓarmindira nde. Masiibo dow waɗay, si tawi tun ɓe jommidi ɗum, mo kala maɓɓe si heɓaari o jiwo masiibo waɗay. Ɓe ɗiɗo kala ko ɓiɓɓe ma ka? Fof ko ɓiɓɓe a reedu. Ella ala. Jooni mi yaw. Jippi mbernde ma nani? Tori ndiyan e baabe. A heɓi? On jaaraama. Anndi ɓe wara yo mawɗo. Jooni ko mi yewtete. Min mi yii sifa ɗum ɗo ko feƴƴi. Kono piiji feƴƴunooɗi ɗin ɗon, mi yowate haalande gootum. Ɗum noon ko sifa ɗum ɗo, tuɗi man, tuɗi noppi maa ɗi. Si gerdi noon. A sele jon ka selata. Acci hakke nene sabbela nan. Ko honɗum haɓɓiɗa e ojo? Ko honɗum haɓɓiɗa e ojo? Jiwo no yiɗi lan, min kadi lan yiɗi jiwo on. Ko ɗum wonɗaa lan wolande? Acce. Acce yo. O waaloto koye nene, mo waalo, mo waalo bebi nemo. A waalata ko. Waalo. Acce mi faala, acce mi faala. Waalo. Ibrahima min waya waalo. Heɓaade o. Waalo Ibrahima. Nange ɗo, nange, nange ɗo. Waalo. Faalaaka heɓaade o. Waalo, mi faalaaka heɓaade mo. Aron acciti. Siya. Mi faalaaka heɓaade mo. Siya nangi. Mi faalaaka heɓaade mo. Mo waaloto. Mi faalaaka heɓaade mo. Waalo. A wiya waalo. Acce yo. O accata de. Waay. O accata ka. O accata ka. Sela mo ka selata. O accata ka. Sela jiwo ka selata. Mi selata mo fiyo. Acce mi jomba mo ka accata. Mi ko jiwo no yiɗi lan, mi yiɗi jiwo. Mi selata jiwo. Sela mo ka selata. Ñande, ñande, kala ñande mi yiɗuma ñande jiwo. Ñande mi ware. O waɗi sago mo on ka. Ko ɗum mi waɗi. O waɗi ko faalɗon kon ka. Mais tey pas, a sela jiwo ma sela. Tey pas. Mette ma. Dara e mo labaka. E mo labaka mo ɓe timo jombay jiwo. Anndi ronka jombude mo. A tawi jawdi. Famille mo no mari jawdi. Mi ko ta. Awa nene la o ɗon fof no mari mbo. O ronugol jawdi ndin o hujjandi. An a ekkitoto woni. A ekkitoto woni. A faami? Kono ñande, ñande, ñande kala. Waɗi acce yo. Ñande kala kam yiiduma. Acce yo, ndara mi accango. Ndara mi accango. Ndara mi accango. Aissata la. Mini accitum. Nene nga mo nangila ka. Nene walla mo nangila nene. Accita. Acce. Bila sekita la nga bay. Mini accitum. Nene mo seri la, nene mo seri la. Nene walla mo seri la. Nene nga mo seri la, nene o dari. Nene. Ala fala yo de ka. Ala fala yo de ka. Kaka biɗo ko ko yalti nder ga. Tey pas. Tey andi laɓi senti. Laɓi no yaɓi no senti yaltu. So tey andi ka ɓiɗɗo gorko andi bangine e on Aziz yaltu. An gastes mi wartama. Mi sali, mi yaltata, mi sali. Yaltu dey. Mi sali. Yaltu nder ga. Onon mi faalaka heɓade mo, kono mi heɓoto mo si Allah jaɓi. Mun goɗɗo ko teddinda goɗɗo ko simo ko teddinteɗo. Sina ɗum mi teddinta on tigi. An noon mba noon Allah waɗi ko mi waɗa, ko mi waɗa ukkade e mum. Ɗum ko hen si Allah jaɓi. Mi alama haalande hay fuy. Ɗum ko mone honno. Mi sela ji on. Kere, kere min ko mi feetuɗo. Min mi yiya ko mi faala mi sela. Ara mi woni huuɗa ɗo awa. Tawi noon an noon mi alama hojjande. Allo? Ɗum anndi ko honɗum mi haalanta on? So on wallaare lan haray fiyam boni bof. Hiɗon anndi ɓeynguure ɓe honno ɓiɓɓe am ɓen ɗiɗo. Ɓe fof ɓe yalti fii jiwo gooto. Jooni non, hiɗon anndi ɓeyngu an ko bandi, ɓeyngu an ko bandi, o cukkay lan. Si o innaytinaa ɓiɗɗo makko on jombi, o cukkay lan, o waray lan. Hi. Hi. Wallee lan, wallee lan, ɓeyngu an ko bandi, wallee lan. Itti e sikke ɓiɗɗo makko on, ɓe fof ko yu e ya e yanare, ɓe fof ko ɓe gootum, ɓe fof nder manna e saare. Wallee lan. Jooni haray ko fii ko nodduɗon men kon. Yo Moodi Alseni. Yewtitagol. E haray no haldirɗen non. Eyyo. En ɗon mawɓe paykun kun. Awa. Naam. Jooni, way halangol en ko fewnɗen ɗo. Awa. Jooni haray Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Jooni haray ko onon landino landal. Jooni men yiitidi, men faala jaabaade landal ngal. Tigi tigi on. Haray e ko woni ton kon. Jiwo ndaaron dey, o sellaa moƴƴa. Nawnaare mo wonanaande non goy. Nden non nawnaare ko nangi mo, ko nawnaare hulɓiniinde. Allah ay finiran mo cellal. Allahumma amin. E tigi tigi on non, ɗum ɗon haray miɗo ɓernde an nden no dogita e mum seeɗa. Wota taw hara. On to woni? Jiwo on, mo Himo waali ka labtaani ñano to. Ka labtaani. Moodi Alseynu. Naam. Haray ɗo, on anndi sagata mo haalayno ɗen fii mum on, wonno ɗon ka leeɗe. Haray kanko kadi jooɗi ɗo. Eyyo. Worɓe tato debbo gooto. Na alaa ton. A ɗum ko haajuuji de. Tigi tigi on. Jooni, he. Mo minnata on. He kono, wonaa yo on ɗuɗɗin haala. Wala. Attiiɗo toraade on, ko on wonaa okkeede. Hiɗa feɗɗi hunduko an, hiɗa feɗɗi hunduko. Min miɗo mari ɓeyngu, o no feɗɗi hunduko tun. Baabe sele ɗum. Makko baabe no ukkino yewtude ɗum, ko ɗum ukkutuɗaa. Jooni yo Moodi Alseni. Moodi Alseni. Naam. Mi faala ɓe yo anndu. Jiwo no nawni nawnaare garafu. Jooni, ko yo en wallindir. Ko adii kon taw. Jiwo no duwa wattaneede liitir 3 ndiyam, e ndiyam. E liitir 4 ƴiiƴam. Ɓenni ƴiiƴam makko ɗam manki. Allahu akbar. Haray sagata ɓen, yeru wonɗo ɓe. Si ɓe jaɓi, haray wallindiren. Naam. Ɗan ƴiiƴam ɗam taw heɓo. Jiwo ndaaren taw no hisira, si yewtata fii dewgal ngal. Awa. Jooni ƴiiƴam ɗam ko jelu, prix mum on? Non, hakke, hakke. Ɓe inni ƴiiƴam alaa ka labutaani nii nii. Aha. Wo jooni ko ɓe faalaa haray ko mo ɓe itta e mum ƴiiƴam ɓe wattana debbo on, ko ɗum ɗon ƴiiƴam ɗam no manki nii nii, alaa arde, ko ɗum ɗon haray. Kono hino ɗo baabe makko ka. Menen ɓe ndaari ƴiiƴam ɗam, ɓen ƴiiƴam an ɗam, e ƴiiƴam makko ɗam yaadata. Ɓen sagata faalaaɗo jombude mo, yo ɓe ndaaru ƴiiƴam makko sa gooto, ɓe itta liitir 3 ndiyam e ƴiiƴam e makko. Ɓe wattana jiwo on. Ko ɗum ɗon. Liitir 1 ɗaɓɓoyee. Jooni. Haray ɗon jenta yo faalaaɓe jombude. Ko hombo wakkili ƴiiƴam ɗam itte e mum fii jiwo on? Nene. Ko mi wi'uno no faalaa. Ko yaltingol ɗon liitir 3 ƴiiƴam ko ɓandu an. Mi tawraaka, mi tawetaake. Ɗum seli fii kan haala. Min ƴiiƴam ittataake e ɓandu boobo an. Baabe makko no ɗo. Accee hakke. On accee hakke. Ɓe ko mawɓe nayeeɓe ni. Liitir 3 alaa ko iwa ɗo. Si liitir 3 iwi ɗo, haray ɗum ɗon ko Européen kadi o wakkilaaki. Baaba, ɓay ko onon le fewjante, ko onon jaɓanta en. Accee wata o jiwo maayi, wata o jiwo maayi on fow ɗon ɗo. Ma, maaya hon. Baaben, haray on accee hakke. On faami? Ko ko sifaa ɗo haray mi nani. Haray miɗa faalaa ƴettude engagement. Ɓay Allah waɗi min on miɗa hiɗi jiwo on. Jiwo on no waalano an, jiwo on no hiɗi lan, mi waawataa yiide. Vraiment tawata jiwo on no faalaa nattude diyal mi ɗumanno. On faami? Haray min ƴetti engagement. Oy. Yahay ka hôpital ɓe ƴetta. Ene. Ɗowdi duɓɓe. Liitir 3 on ƴiiƴam itte ɓandu ma ndu. Min on miɗa wakkili. Sa maayi haray ɗa sacrifice, ɗa waɗi sadaka ɓandu ma ndu. Iɗa wakkili. Iɗa wakkili ɗum ɗo. Jooni ɓe sagataaɓe ɗo, min mi wulii ɓe, min mi yehi, lammarno programme Conakry ɗo, min mi yehi, min mi waawata taweede. Baaba yehi. Ƴiiƴam ɗam ittitaake e mon européen. Nanda on to liitir 3 wata o hori ɗo. Moodi Alseni. Nene, jooni Moodi Alseni. Awa, na ɗo ɗo ittete. Astagfirullah. An on, o wonanen ko laakarara. Ko ɗum? A salmin mo. Haray baabe min ko ɗo miɗa wakkili. Accu, hey. An on ko laakara nan. Ƴiiƴam ittataake ko ɓandu boobo. Eyo, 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 eyo sagata. Accu oɗo itta ɗiɗi, an ittanɗaa ɗiɗi. Yurmotiro ɓaa ko on ben gooto. Waɗiren non. O ittana hombo ɗiɗi, o e wattane ɗiɗi. Ɓiɗɗo ma on ittanta liitir 2, o itte e mon onon. Ƴiiƴam ko itta o ɗan iwa. Iwa e boobo en on. Nene boobo on accee hakke. Moodi Alseni. Tawno ɓandu mon ko ɓandu kowo. Watti e laawol. Mi nani. Jooni en nani ko ɓe yewti kon. Sagata on o wakkili e kanko liitir ɗe ƴiiƴam on iwa e makko. Itte o. Ella ala. Min kadi mi yontinanike Allah. E kono. An ka so maayoyi, wullugol ngol ko dambugal am mi tawaaka. A A faami? Ɓay Allah waɗi ƴiiƴan ko iwo iway, yo ittu ɗan e makko. Menen ɓandu amen no ko ɓandu ko. Min on ɗo lan engagé. Mawɓe. Mawɓe. On anndi ko ɓeyngu an ni. Mi anndi ko ɓeyngu ma. Kono o ƴakkay lan hiraande e soƴƴaare. Mi suusata wowlude e ndu suudu ko yummira hunno ukkito. Ɓeyngu an no sonji mi, hara na no hersa mo. Mi jeeɓayno tetekki ma ɗin, kono ɗen ka suudu. Jooni, si ndiyan hibbii ɗan nokkataako. Few. Tigi tigi on, ko mi waɗirani ɗum ɗo, hinaa sonjugol gooto. Oo ɗo e baaba gooto mum o yalti fii debbo gooto. Wonɗo kadi leyɗe on tawtiiɓe ɗo woni ɓe tato. Lekki non jooni mi innude mi innde men ƴette men okka oɗo ma mi okka oɗo ɓeeɗa monanto men. Ɓay non jooni en yi'ii tawi ko oɗo ɓuri yiɗude jiwo. Jooni haray jiwo ngo nawna o barma huunde waɗaamo himo selli ken. Jooni ɓay men ndaari men tawi ko oɗo yiɗi mo. Ko oɗo mari giggol makko, ko oɗo men watti jiwon e juuɗe ma wattana men e sookeeje ɓiɗɗo ma. Fes. Ɗon men faala. Giɗo saytaane. Abbe mi nodda ɓeyngu an e ɓiɗɗo mo on. Giɗo saytaane. Giɗo saytaane. Giɗo Ibuliisa ya. Hiɓe muutoto Ibuliisa ay. Ibuliisa ay. Are, are, are. Are. Yo. Haray ɗo. Yaw. Hey, kun doga. O nana ɗum ɗon nani? A yii, muñal bonata. Jaka jiwo on nawna ñawsa. Wallahi. Heddi ya giɗo Ibuliisa. Yi'e. Hey! Ko ɗum waɗi? O maayi? O maayaali taw. On jooɗi ɗo yewtere han jiwo maaya ronko ƴettude ƴiiƴan. Awa hino ko mi won maalande ko nere ɗo. Ka anna ɗo ko hoore leƴƴo, si goɗɗo boni o bu'ay bos. Si goɗɗo boni o bu'ay bos. Awa he. Ɓe inna yaadu si naɓoraade wondu addoray. Mi yottunoyta ɗo Fatou Nene gaɗa. Gasi. An e gaɗa para o wona jooni gaɗa pimpi ma banta maleyaaɓe. Awa hey. Oji o nawna ñawsa. Honɗum? Ko ndaarugol hari jaka si tawi ko yimɓe. Giyana ibnu Adama ko a kullil tun an e ɓiɗɗo ma on. E Ibrahima. Ko ono woni yanganaade jinna Ibuliisa en. Ko Ibrahima innuno ta nunnu ka. E nene. Hi? Ko min. Wallahi nene ko ono. On okki men ka. On acce hakke. Ɓe okki men ka. Haray ɗo. Ey, mi yiɗa haala mo yo. Nene bo. Mi yiɗa haala mo ndey. Mi inni. Eyo. Ko mi inni kon. Na o okka ko. Jiwo on nawna, o ñawsa, o waalaaki labtaani mo. Hay nokku. Way! O sakata ɗo men tawi mo mari giggol jiwo. Oɗo si men okki mo mo jooni ɓe waaway wondude. An a ndaari ɗon taw honno. Jooni, jooni haray kono minniri non mi ƴetti jiwo men o wadde men okki ma suka. Ɓeeɗo fof ko ɓiɓɓe mon ni. Ɓeeɗo fof ɓeeɗo. Ɓiɓɓe mon. Giɗo gaño hey. Wallahi. Giɗo gaño hey. Ɓe fof ko ɓiɓɓe mon. Sagari fongo. Kono mi yiyay han jooɗodon e maggal. Yo hey, sagari fongo. Sagari fongo mi wi'i. Mawɓe. O. On accay hakke taw. Madan an no rondi bakkatuuji ɗi goɗɗo annda. Si a wattonoyaali noon kadi hakkil a waawa, o waata wonde. O wonda e makko. Modi Alseni. Modi Alseni. Naam. O wonda e ma ɗo. Mi hokkiri ɓe fii Allah wuti annabiijo. Eh, awa. Mais noon ɗum ngal dongal ngal woni yiide ɗo. Sagan jongal on ta mi yiide jogande bonde e Mi ittay o ɗo. Hakkunde Allah mi ittay mo ɗo. Mahi. Mi ittay mo. Aray ɗo so wattani hiila, aray o moƴƴini. So wattanalno hiila ko sabu o wattata en nani. Wattata. Jooni haray ko ɗum min kadi mi yehi, miɗo habbi ɗumannino to. E, ko ni woni haa soƴƴen ka? E, awa. Ɗo, haray ɗo.